bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone moon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene e baba en jetti seramɓe men woni hilifaɓe men diine siki ala en jottima jonde men pinal hanki e hande ko Tidiane Toussar debbo mo hornolde ko on tigui adanton pinal hanki e hande noddi ko cosaan men noddi ko aadaji men noddi ko culture men non tagi hande en bismima ɗo hande debbo pullo ngam aadaji ɗi o jogui e cosanuji ɗi o jogui tigui en bismomo ɗo e plateau men Pindi TV weltare men mawde huccitde e bandiraɓe ngam yewtidde munen ɓiɓɓe fulɓe ganduɗa heɗotonoɓe en guila hanki daroɓe waɗoɓe commentaire uji ɓe keppani ɓe kaɓani jettora min teddude timmuɗo faade moɗon en beltima kadi bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe tawtoraɓe jonde nde woni Kisma Sy e Kumbis Babou jaari ko ɓen tigui ganduɗa tawtora jonde nde en bismima kadi debbo pullo en mbimo bisimilla makko e Pindi TV woni jaari Diayel Sy min mbima bisimilla ma calmina bandiraɓe. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe wonɓe dunde Baba Adama to gonɗon e to gonirɗon e nder dunde Baba Adama woni fo to woni e to woniri mi diccima yesso mum mi salmini ɗum calminade gonduɗe e needi ummadam fewde mum oɗo haaldata moon ko debbo mo guidiɗon Diawel Leyla Bocar sakke moon mo jiɗɗon ene yiiɗi on tigui Diayel Sy weltare men mawde ngam bismademo ɗo e Pindi TV hamin gandi tigui ka debbo dariɗo debbo mo ganduɗa yejjitani cosaan yimɓe ko hen tigui dillata kadi cosaan yimɓe ganduɗa fotani yejjitede surtout ma eko mbaɗata ko ngam ganduɗa ko gueɗe ɗe yimɓe joguino ene naftoro hanki taw ngala hen caɗele hay goto jahata pharmacie yiyata ɗumen hôpital yiyata ɗumen ngam ganduɗa ɗeɗo golle ɗe joguiɗa ɗe ko ɗum tigui ballirta bandiraɓe a arti ɗo tigui famnude yimɓeɓe holno duttoto e cosaan taw tigui tampani ɗum noon bisimilla ma ɗo pamna kadi bandiraɓe gollal ma ngal holno yarata. eyyi Tidiane mi salminima mi juurimama kadi en calmini kadi mawɗo galle o e gardiɗo galle o kadi daraniɗo kadi leñol fulɓe pewniɗo hono ɗum ɗo ha yimɓe ne mbawa moni fof ne wawa yitade hen hoore mum en calminimo en juurimomo en calmini kadi gardiɗo leydi ndi hono président Macky Sall président de tous les Sénégalais Macky Coumba Thimbo Macky Amadou Bouɗi so tawi mi jooɗima e plateau noon alay saago mi salmina président Macky Sall par ce que min ko wuuro makko jeeyami ko mbiɗa ko ɗum noon salminimo wuuro Koli jeeyami wuuro Koliyaɓe fagganaɓe ɓe ganda joote somi darima ɗo mi salminanmo en calminima kadi ko ɓiɗɗo pullo donc sen jooɗima e Pindi TV en calmini ardiɓe sehilaɓe yiɗɓe foof eyyi ko namdiɗami ko a namdimami ko ganduɓe nde wonno kala ko neɗɗo ne waɗa yataw kadi koko sattina tawi ɗum ɗo komi cattuɗo ɗum mbaɗa tawi mbaɗa tawri jinnaɓe mbaɗa tawri taniraɓe mbaɗa tawri kadi mawniraɓe ha are e amen ɗo mbeɗa andi kadi so Allah ittani ko sattima ya ha e ɓiɓɓe amen ha e taniraɓe amen nde wonno ko fina tawa e kadi neɗɗo fotani wasde toppitade fina tawa nde wonno fina tawa ko fina tawa tan woni gartam aduna e so neɗɗo woppi ko foti wadde ko tan yahata ko fotani wadde ko ko noon tigui Diayel Sy en ji puɗɗorɗen tan e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe addi oɗon gandi kam ɗum ɗo ɓiɓɓe fulɓe oɗon gandi ɗum ɗo ko ɗaɗi wiyete ɗaɗi noon holko kalata ɗaɗi kadi holko jangtoto eɗen gandi ɗaɗi e jomajo ɗaɗi e ɓesɗo ɗaɗi e debbo debbiniɗo e nder suudu mum ndeha noon ɗaɗi wona hunde famirde kanko ko heno dillata kalna min hol nafoore ɗaɗi e debbo ɓesɗo. eyyi aɗa andi debbo enen haalpulareɓe kam fuutankoɓe kam walla ha mbiya sarhuleɓe ha mbiya bamarankoɓe ko enen ɓuuri wawde hutorade ɗaɗi nde wonno ɗaɗol ko hunde wurnode gurdam debbo e ɗaɗi ne moƴƴi e debbo kadi ɗaɗi kadi ne moƴƴi e gorko min gartoy hen ko mbiɗa ko e kono ɗaɗol ɓuuri hutorade ɗum ko debbo ko debbo tagui ɗum ne hutoro ɗum so hay sinno ko guila aɗa fiilo min fuutankoɓe mbiyata fiilade mais enen mbiyeten ko règle duruɗo so tawi a faye yiide règle uji guila aɗa woni cukalel suwa tawa resede aɗa yara aɗa foti yarde ɗaɗi ɗum ne moƴƴina ella ma pewna wasa musde reedu ma certa hen e dow jaam tawa yiyani hen caɗele ko wona ɗum ko so tawi a yi ɓiɗɗo pullo faye resede so bagasuji makko to baste fewnama ha feewi jorare londe addama ande cuura e addama feere ko lotoroy to addama e ɗaɗi ɗi pewnete ɗaɗi ɗi mocce
ƴeewe debbo ñeeño moccaɗe ɗiɗi ha feewa totta jombajo ko yaata hen ko guila jombaw so tawi debbo feewi e jombaw mum tan hankkadi ha mawna ko debbo pewɗo wonata ko ɗaɗi ɗi on pewnata debbo ko ɗaɗi ɗi gaddi ɗum ɗaɗi pewnata ɗaɗi gaddata ɗum so tawi a fewni e jombaw ma gonda hen ka cukalel ha Allah hokkuma ƴetta hen reedu sa sowima joƴƴina ha goɗɗoya sa woɗɗoyi ha dañi lebbi jeeɗiɗi lebbi jeetati kadi wawi continde jara ɗon on saaha hay so Allah hokkima sago ma a siccata taɗa yara ɗaɗi ɗi ɓiye siccata sa jibini e ɓesgu ngu ne waɗi ɗaɗol jombaw waɗi ɗaɗol hakkude ma e joom galle maɗa ɗum ka resa tan a jibinani a waɗani he daraɗa hutoro ɗum on saaha kadi ne waɗi ɗaɗol mum ene waɗi kadi ɗaɗol hakkude e ɓesɗo ɗaɗol ɓesɗo moccu ɗum ko moccugol muɗum ko kala ɗo hokku cili tati ɗaɗol mbiɗa hakkude neɗɗo e joom galle mum ɗaɗol hakkude ma e joom galle ma ɗo gonɗa jombajo gonɗa ɓesɗo ɗo ne waɗi kadi ɗaɗol ɗo ganduɗa ɗum ko hakkude ɓesgu ngu e ello fof ne wawi yarude e ɗaɗol goro ngu ɗum ko moccu goɗɗo fof so tawi ganduɗa a yi règle uji ma ɗaɗol ngol sa yari kongol nafata hen e sa yari règle uji ma sa tawi a yari ɗaɗi ɗi ɗum ene moƴƴina gurdam ɗum ɗo terɗe debbo o ne fewna dal reedu ndu moƴƴina règle o rewna ɗum lawol mbasa hurde on saaha so tawi aɗa yiya règle to kadi wawata musde par ce que ɗum ɗo il faut neɗɗo debbo tata kay ka debbo debbiniɗo aɗa foti wadde gurdam ma e ɗaɗi est ce que ɗum ko ganduɗa reeɗo so tawi noon ganduɗa a woni jombajo a fayi golle gorko ma to sa fayi golle gorko ma e on saaha ɗum a sofnata a fasnat ha doga warama aɗa yara saaha noon ƴetta condi comme ndiɗo condi mbaɗa meew mbadda e condi he pewna ha fewa taw noon ko ɗam ɗo kos ɗam ɗo ndiyam ɗam pasduɗa ɗam mbaɗirta to famɗam aɗa yara ma yi jarowo ɗaɗi emo yarta ɗaɗi jitta temere jarowo kañum hecciɗinan ɓandu malla ko hakkude ma e joom galle ma moƴƴat malla ko ɓandu ma e kala kene to nder to e ɗum aɗani gonɗen ko écran aɗum ko mere ɗum so wonne ko écran kono ko woni hunde so tawi neɗɗo heeɗima ɗo janggo e jamma mi to numéro mi hokka ɗum e télé he somi hokki télé somi wonko haalto tan dow meftoto dow won kadi ko ganduɗa ko nder tan wonata ko nder ɗum wawa haalade joni haalade yimɓe ko wona ɗum ko so tawi a yari ɗaɗol ne moƴƴe wofde musore ne moƴƴe reedu musoru ne hecciɗina debbo kadi ne fewna ndewago est ce que ɗon ko gueɗe ɗiɗi de joni payne ɓesɗo ɓesɗo kadi en jii ɓe hutoro ɗaɗi pourquoi ɓesɗo hutoro ɗaɗi ɓesɗo hutorto ɗaɗi ko ɓesɗo ne jogui ƴiƴam aɗa sa tawi a jibini aɗa wonde ƴiƴam mayɗam ɗam noon so tawi aɗa fasna ɗaɗi ɗi aɗa waddi hen gowe ɗe noon goɗe hewta par ce que gowe kewɗe ne wayla ƴiƴam ko mbiɗa o goɗe kewɗe ne wayla ƴiƴam kadi ne yorna debbo ɗum mbiya noon e donc won saaha so tawi waɗi gowe ɗiɗi walla gowe tati tan mbatta e nder ɗaɗi he mbadda e dakko ƴetta pasna ɗum waɗi ajalo ne waɗi ko heewi ko ganduɗa mi wawa addorde ɗum ɗo par ce que bitig joguimi wawa foof wundade mi adda ɗo sino joni garɗa joni émission ma mbaɗɗa ɗum e nder bitig o nden ɓuuranmi wawde haalde no jiɗirmi ni par ce que heewi noon toon arani ɗum e ko wona ɗum ko so tawi a fasni ɗaɗol ngol ala ko heddi so wona ka ɓesɗo e on saaha ne walluma ko heewi ka ɓesɗo ɗo joni ka ɓesɗo ɓandu ma ne hecciɗi aɗa foti yarde ɗaɗi ɗi a fasnat ɗum gulɗam ɗam tan ene moƴƴe ɓesɗo o fewna wofde nde itta ƴiƴam ɗam so gasni kadi fewniɗen ma ka debbo aɗa nder sohloya joom galle maɗa ko noon tigui Diayel Sy aɗa andi kono mbiɗani ko noon ɗum foof sa ƴeewi koye piine men hanki jeeya so tawi ɓesɗo woni ɓesɗo eko mbiyeten dampugol ko ne dampe kadi e ganduɗa ene yara ndiyam gulɗam hande noon en jii so neɗɗo jibini paari tan hokkete ko ndiyam ɓuuɓɗam yo yar yeyi ɓe mbi ko waylo addi ɗum ko piine men hande gaddi ɗum kono min mbeɗa sikki piine men ɗe ene gaddi caɗele par ce que hanki aɗa yiya debbo taw ko debbo fuutanke o jibinani hôpital o ngabbani étabal o waɗani piqûre mo wawi jibinde ɓiɓɓe haaɓe gona nogas taw o ala probléme hay goto kono hande en jii hande yonta men hande kala jibinɗo ɓiɓɓe ɗiɗo en dañi probléme jibinɗo ɓiɓɓe ɗiɗo fof en dañi probléme beele wona enen ken accuɓe fina tawa men mo ganduɗa par ce que sa jibinino nden wiyete a ɓattinata goyo ɓattina fof ko capsere gulɗo a yaranmo lewru hurno aɗa yara e makko aɗa fewnane suppuji aɗa yara aɗa ɓooso hande noon foof en jii ganduɗa so ɓesɗo so jibini tan fettat daro boowal ganduɗa ɗum foof watta ndiyam gulɗam lootani ndiyam gulɗam natti yarde leɗɗe natti joni wiye ganduɗa piine men ɗe garɗe ɗe ko hay sa yari ndiyam ɓuuɗo mala probléme te kala jibinɗo hande ɓiɓɓe ɗiɗo tato ene jogui probléme ɓesgu no jibinirta ene jogui probléme règle
beele yimɓe puri accude ɗum ɗo aɗa andi ko tagi ɗum tagi ɗum ko gila jombaw he aɗa andi ko fuu haala pulaar mbiyata so go boni limon ayim to fuɗɗorte to ko toɗiɗoto bonde so neɗɗo yombinima sa faye yaade yo yumma nawe yo ñeñoma dambe yaade gallunke ma tako kañum toppitto nder ñeeño on takkima ko kosam ko kañum toppitto tufam kañum toppitto no ɗaɗi jardete kañum toppitto no lelortoɗa kañum toppitto no ɓosirteɗa ne waɗi carte o moccete debbo o nawata ko jombajo kono so tawi a faye resede a wi min hay gorko yaade am a fokkite yaade debbo gorko ma fayi hôtel a ɓoosaka a yarani ɗaɗi a yarani aldaka jarata ko glacé min dane ɓe mbiyata ɗum ni kamɓe sukaɓe aɗuna ko ɓeere nouvelle génération min kam min pinalaɗani pinala men waɗa ɗum woni 3 mois jawɗo joni o 3 mois joni o a yiyani yumma a nanani yumma a yiyani ñeeño a yiyani gawlo a umminaka an tani hoorema e hôtel sa arti ala ko heddi tan so wona ñantoɗa paya galle mon jiya ese calmina yumma pata appartement ma an ɗon hol ganduɗo jombaw ngu no way caɗele gari jombaw ngu ɗon saɗa wonde ƴiƴam ɗam teppima nder reedu ma to addi probléme règle uji ma e foof ma e on saaha ƴetta mbaɗa palani mbiya yiɗa jibinde joni ka cukalel palani o addata ko ƴiƴam fende ɗem ƴiƴam e règle uji jeetaki jeeya toɓɓel goto yitta toɓɓel wonde hoto jibinirgol arata a yaran ɗaɗi sa wiyama ɗaɗi mbiya ɗum yiiɗa ɗum ko affaire mawɓe sohlani ɗum ne waɗi ko heewi ko ganduɗa nana nder koko ɗaccaɗi nana e leydi minen ñeñɓe hankkadi min ngala place e jombaw ko mbiɗa ko guittamen ala joni ko Diayel Sy jaadaten yewtere men pinal hanke hande oɗon gandi addini on tigui ganduɗa ko woni pine men hanki oɗon gandi pine men hanki ko pine baɗɗe fayida cafroɗa ha cella ganduɗa gonda e cellal ma taw wona ordonnance ne tampinma en potani yebade hanki men o ko hanki mo ganduɗa baɗɗo fayida ko ɗon tigui calminten rewɓe fulɓe dimi polma toon to France salminama en calmini Abdourahmane Salif Samba Oumou e bandiraɓe foof kadi daroɓe APN TV eɗen calmini ɗum ha joni en gartan tan Diayel Sy aɗa andi caggal nde kalɗen ɗum ɗo aɗa andi ali dakka aussi ko hen jeeya ali dakka yadata koye ɗum ɗo ali dakka haade holko hokkate neɗɗo par ce que mbiɗa nana yimɓeɓe ne mbiya so tawi aɗa yara ali dakka ene feblinma beele ɗum ko gonga malla wona gonga eyyi ali dakka o gonga dal ko ɗaɗol gonga ko ɗaɗol ali dakka o ko joni ari nden ganduɗen ko ɗaɗi ganduɗen ko gowe ganduɗen ko huuɗo adialo ko ɗum ganduɗen huuɗo adialo woni huuɗo adialo ba kono way ko ene siwre ni ne way kono siwre ni ko ɗum waddete hen aɗa fasna aɗa ɗaɗa aɗa yara e on saaha joni noon ali dakka ari ali dakka ko ari ko hayso waɗa fasna ali dakka one woto heew hay saɗa wadde hen woto heew ko min waɗata ɗum ko min liggoro ɗum woni maccalam saabu ɗum jaaɗo kam ha wiya madame neho neho zamano indirimi ko madame neho neho ko mbiɗa ko eyyi ko ɗon zamano joni heɓi ɗum ɗon ko poti condi o kala min ko ɗum ɗo ko condi aɗa andi condi aɗa andi so tawi a fasni ɗaɗi ma ha fasi a ƴengnan ɗaɗi ɗi kedda hen gowe ɗe aɗa ɗi o e al dakko e gufi ɗi foof ƴetta ƴengna ɗum sa ƴengni ɗum ha paari ƴetta ruyo condi ndi mbaɗa ruyma debbo so ñaami maaro walla ñaami lacciri walla ñaami sauce jamma sene lelo yo war ruy eyyi tijjani condi ndi nani condi ndi ɗo woni hen koko fewna ha feewi ne waɗa meew ne waɗa ɗaɗi ne waɗa aldaka ne waɗa gowe ne fewna ha feewi so tawi a fasni ɗaɗi ma ha paari a ƴegnan ɗaɗi ɗi aɗa andi debbo so ñaami maaro ñalawma jamma ari ñaami sauce oto lelo tan lelo noon yara ndiyam lelo yo wat ruy mum kadi ɗum kadi moƴƴi e debbo walla sa andi a wawa par ce que ndiɗo condi koko saaha ha feewi pewna mewma podma maɗo saɗa yara noon woto ƴeew nikkel woto ƴeew weer ƴeewata ko horde layeteeri walla amma ɗum ala ƴeewa kawsu jooɗoɗa ndiñoɗa perloɗa mbaɗa ɗeɗo condi ndi mbaɗa hen meew mbaɗa hen ɗaɗi ɗi pasnuɗa ɗi mbaɗa tufam ma tukkoɗa jara ɗaɗi ɗi fasnan ɗaɗi ɗi après mbaɗa hen condi ndi ɗo a fasnat ɗaɗi ɗi sa fasni ɗaɗi ɗi ha paari juppa ɗum e horde sa yuppe horde ƴetta ɗo nokka ɗo kuddu walla ñeɗuguel ma juppa e ɗaɗi he nokka meew ma mbaɗa hen mbaɗa tufam ma mbaɗa hen suukara seeɗa suukara woto heew jara perloɗa noon deppoɗa ndiñoɗa jara ha guttule ma peto ɗum andano e rewɓe hanke est ce que kono koppuyel kaasiyel
koppuyel kudduyel kasiyel ɗum fewnitade waaw ko noon tigi ko nande dendam ɓuuri julde en so nani ɗum ɗo hande jaran tan ha pero taw yara noon tigi ɗum ɗo kadi artan yimɓe ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo ko condi horompolle kadi oɗon gandi hande zamanu woni sohli ɗum horompolle woni cohcohe meɗen nenen mbiyata cohcohe koko fewna ha fewi ne waɗa sukara ne fewna ha fewi ɗum ɗo ko spécial ɗum ko naturel woni ɗo min kala ko joguimi ɗo e bitika mo ko foof ko naturel ala fof ko woni hen e waɗata effet secondaire ko condi aldaka ɗo ɗum ɗo horompolle onon mbiyata cohcohe ne fewna ha fewi a ƴetti ɗum sa faye lela tan a ƴettat an e joom galle ma fof ɗon mbawi yarde hen guittata kono gorko ne wawi yarde hen waɗa hen e lipton walla waɗa e attaye dokka ɗum wonko addanta ɗum aduna ko mere ha less tan aduna ko mere paye less tan ɓakkere wona ɗum ko ɗum ɗo debbo kadi wawi ƴettude ɗum waɗa tufam no waɗiri tufam waɗi hen condi ndiɗi itta kadi horompolle o seeɗa waɗa e mew he yara on saaha won gartam ɗam jiyata hen ɗum ko andane gorko ma gandata ɗum est ce que ɗum ɗon ko karité eɗen gandi nebam karité ko hunde moƴƴere ko hunde wande fayida nde fotani accede eɗen gandi hanki men so tawi ganduɗa debbo hurtima woni joɓajo ko karité ɓosirte eɗen gandi so debbo woni ɓesɗo ko karité ɓosirte ɓiɗɗo o ɓosirte ko karité ɗum tagui ɓiɗɗo o sellal hayso tawi ƴettama ƴetto musgo ɓiɗɗo jomum dañata muuto ko wiyete muuto ko dañata muuto dañata hen kadi woni rafiji cewɗi garata e muɗum ɗum woni ko ganduɗa berde karité ɗum woni ko addani yimɓe an noon yimɓe ne gandi aɗa jogui ko jolo jolo aduna ko hande ko moderne ene wawi ko heewi gandal kewgal ngal battanɗa yimɓe hen haalan yimɓe berde karité o holko nafata eyyi aɗa andi minen nden taniraɓe men ɓe mbaɗanno tan ko karté men gandaɗo oyatan ɓoyɗo karté cosano eyyi on saaha noon minen komin gari komin gaddi waylo waylo ari nde wonno yimɓe ko yontaɓe waɓen tijani en fof ko yontaɓe yiɗɓe koye mumen waɓe hen no mboluñan kodde kibba sel moutar seydi joom moussa oumar yaali to amérique ɓen fof aɗa andi ko yontaɓe jiiɗa ko waɗi odeur ko donc min gaddi moderne min pewni ɗum ha fewi ayi oɗo carte kam sa yi aɗa andi ɗum ɗo a wawiri ko carte woni ɗo machallah ko jumri woni ɗo wonde belwel ngel ene wonde lekki ko jumri wadda eyyi wonko min mbaɗi hen noon minen ɗum ko sunununu ñeñɓe ko mbiɗa ho mar ɗum haalta ɗo ala ɗum won komin mbaɗi hen ɗum ɗo noon so debbo hutorima ɗum machallah ɗaɗi dande gorko ko daƴƴi ɗi ko mbiɗa ɗaɗi dande gorko koko taƴi ko eyi tan ala ɗum noon somi gayni hokka en kisma goto eyyi oɗo noon ko carte noon ɗum ɗon moƴƴe jombajo eyyi o ko carte kadi koko fewna ha fewi oɗo kadi jiiɗa o ka carte o jiida oɗo waɗi ko jumri e belwel ngel eyyi oɗo noon ko carte simple mais wonko woni hen ko woni ko noon halta ko ma joomum sot tan so soodi ma yi ko woni hen ko kono carte o est ce que mo ɓoosere o ne ɓoosere o ene ɓoosire kadi o ene forte sukaɓe rewɓe ɓe aɗa andi ɓe mbaɗi amajjaniɓe eɓe gandi no waɗirte ɓeɓe jiiɗa yaaɓe ha noddirimi madame neko ɓe ne gandi min ɓe anda no waɗirte haalno oɗo so tawi a faye hutorade ɗum tan Allah walli ala ko heddi sowona an tan e jongo ndungu jomenda ko dogu foyni koode ñaari ɓinguel bonno woyi yewen on saaha o carte ko nden hutorte eyyi carte simple o noon ɓollollo mi addani ɗum kono mo nobiti on joni sa welama aɗa wawi ɓostirde ɗum cukalel ɓostira ɗum hoorema ɓurtira ɗum joom galle ma ne waɗi kadi joni ɓe gaddi hay huile de massage ɗum fof nana biti hay ɗum kadi non toon cey on nani madame neex kanko woni madame neex on jii kaɓirɗe ɗe wadde ɗe fof oɗon gandi kam karité ko hunde wadde fayida hay sinno ganduɗa waɗani hay batte hayso ko woni karité naturel o ko karité ganduɗa ko hunde nde yimɓe catti dawi ndeha noon ganduɗa oɗon gandi pine men hanki hay batte sofani hen machallah pine men hanki so tawi ganduɗa yimɓe duttima e pine meɗen haydara ganduɗa tampere watta cellal waɗata gaybel waɗata gam ganduɗa eɗen jogui gueɗe men ɗe kutortoɗen taw en tampani taw wona ene séeri oɗon gandi kam ɗum ɗo wona ko séeri voilà ko jahata e ɗum ɗoji cooda produit ji cerɗi te kadi eɗen gandi won produit ji hande baɗeteɗi e nder ɗi enen rewɓe kutortoɗen ene gaddana men caɗele par ce que sa yi ganduɗa hande infestation ji kewɗi gonɗi e nder yimɓe ko woni certaine produit ji ɗum ɗo noon ko naturel ko ganduɗa leɗɗe ɗe ganduɗa ko eɗen gandi ɗum eɗen doni ɗum ko fina tawa koko satti eɗen catti ɗum jehen ƴeewen produit ɗi ganduɗa ɗin gandana mbaɗa e ma janggo e janggo addanma caɗele hande ndi hande rewɓe hewɓe hande ne dafa so addi rafiji ɗi ko sababude ɗum ɗon ɗum noon so tawi yimɓe duttima e ɗum ɗo mbiɗa sikki dañata hen caɗele dañata hen tan ko moƴƴere noon en calmini Aissata Sarr toon to France en calmini kadi bandiraɓe fof en calmini Sabatel Diallo
en debbo mo matam kagulade kaggude ɓuuri kayde kay ɓuuri jolide en calmini bandiraɓe foof daroɓe Ayaw Pindi TV oɗon gandi pinal hanki hande so tawi ganduɗa addini on cosaan men addini on ganduɗa ɗum ɗo jeeya koye cosaan men oɗon gandi koko handi koko yoddi nde gandi noon ko nande Hammady Balade en Soyibou Sy en paadi tan ganduɗa koye musique enen gama tan nde ndiwone ndenko mais hande noon hande pinal hanki hande ko ɗum ɗo tigui addani en voilà kadi ko hunde wadde fayida ha joni eɗen jaada e debbo pullo o haalani en kadi ganduɗa hol goɗɗum ko heewi ko mofti ko nafata leñol ngol ko nafata kadi ganduɗa ɓiɓɓe fulɓe omo wawi firanden ɗum o facciranden ɗum gam ganduɗa sen nani mbawen naftorade ɗum mbawen kadi hutorade ɗum oɗon gandi ɓiɓɓe fulɓe ɓe goto foof to heedi goto foof ɗo heltiri kala ɗo neɗɗo dariɗa addu ballal ma e ɓiɓɓe yimɓeɓe ene cohli ballal yimɓeɓe ene cohli haalnede yimɓeɓe ene cohli findanede yimɓeɓe ene cohli ganduɗa waɗanede foof e dow tabal beele kala nanɗo enen naftoro nanɗo foof ne hutoro ɗum noon ballodiren laaɓodiren deedi enen ɓiɓɓe fulɓe en mbawa dañde ko ɓuuri koye meɗen ɗum tigui addan min kadi hamin gandi ko moftuɗa bidik to ko ne heewi aɗa wawi haalande min ɗo kadi goɗɗum ko debbo ne naftoro par ce que nane min nani aɗa wiya gorko ɗum ɗo ene moƴƴi hay gorko te min mi anda ɗum min cikkannomi ɗum ɗo moƴƴi tan koye debbo haalanmi ɗum ɗo ko moƴƴe gorko aɗa andi ɗaɗi ɗum ɗo so tawi ko moccaka ko so fewnama aɗa andi ɗaɗol wona tan no soodira ni noon tan yardate minen amin jogui komin guittata hen ɗum woni ko moƴƴani neɗɗo woni fof jogui liggey mum andi ɗum ɗo joni ko liggey ma ɗo plateau wona ko liggey ma nana mbaɗirta ɗum ɓe joni dariɓe ɗo wona ko liggey mumen mbatta eyyi min ganda ɓe mbaɗirta ɗum ɗo ko minen jeeyi ala momin dendi hay goto dende eyyi no ƴette ɗum ɗo noon a firtat ɗum ha laaɓa wonko guittata hen cammirtoɗa pewna ha feewa guitta salte o won kadi ko woni nder ko ganduɗa minen tan mbawi ittude ɗum min guitta ɗum min pewna ha feewa ko mbiɗa mbatta ɗum ni eyyi so tawi a ƴetti ɗum debbo gorko o fasnata a waɗat ɗum tan e butel aɗa yara e moƴƴere gorko fasnata ene safrata ko wiyete ɓooƴe ko ɓooƴe gorko ne safra ɗum ha woni rewuji ne safra rewuji gorko ne moƴƴe kadi aɗa andi gorko jogui ko ɗa tektugol gotol tektugol gotol ngol lawƴinan ɗum ha laaɓa regla ɗum kala ko sukki hen sukkitat ɗaɗum ko ɗum moƴƴe gorko tigui ko kalɗa ko gonga par ce que so tawi ɗo ganduɗa ɗum ɗo mi umminoma hornolde mbeɗa fayi guurel bayde alitaga tigui hamin kawre ɗum ɗo tigui ene fuuɗi e nder ladde he inen noon min ɓoran tan min gadda min mbaɗa e barame nde onon ne jogui ko guittoton hen avant ko ɗon nana ɗum e avant ko ɗon kutoro ɗum eyyi aɗa andi so tawi a yiiɗo joni koko fiila ne waɗi mo ganduɗa fiilaka oɗo joni fiilaka o joni koko fewna ha feewi min guittat salte o ha laaɓa min mbatta mo ni somin gayni min ƴetta min cooda mori falla min piira ɗum min mbatta ɗum ni beela an mori falla aɗa wawi mottude ɗum mbaɗa wawi mi wawa moti falla nde wonno ɗum ko gueɗal mabuɓe min komi sakki an ka sakki mi wawa mottude aɗa wawi mottude mi wawa mottude kono mbaɗa wawi moccude mbaɗa wawi moccude tigui heddi ko fof hen moccugol ngol noon moccugol ngol no wayata eyyi moccugol ngol so tawi a sohli moccanede hakkude ma e joom galle ma a arat tan cohla kala no foti cohluɗa moccanede moccanoɗa ɗum ko hakkude ma e joom galle maɗa aɗa yiiɗi ko no sone weeli ne wayno sukara ne aɗa yiiɗi watano tomaroje ni galla watano jumri ni gara moccanoɗa ha feewa e on saaha sa yari wonko addantuma wonko addantamo wadde an ko ɗum tagui ganduɗa leegal mo ngal noddirdema madame Neho wona leegal amen koko waɗi wongal aduna o foof partout dans le monde ko noon mbiyataɗa madame Neho gam ganduɗa golle maɗa aɗa wawi ɗum no fewi wona ɗo tan e nder leydi aɗa waɗa compagnie jombaji en walla ɓesɗe en danen eyyi mbaɗa waɗa compagnie jombajo kono hande o saaha haaju o e temps o rokkat ɗum mais aɗa hebla jombajo mbaɗa hebla jombajo par ce que mbaɗa waɗa par gamme mbaɗami ko par gamme uji mbiɗa mocca darapuji mbiɗa mocca guude darapuji balduɗi daram ne mocce mata ala ko moccatake ɗum haade nafoore mawnude nde wonno hakkude ma e joom galle maɗa a jotta ko ha neɗɗo jooɗo to wiya hakkude tijjani e gorko mum ɗum wona weeli yomi darami ummomi bon kono sa ummima darini mi hoorema woto ummono hay goto kono ummono hoorema hakkude ma e joom galle ma wota e goto dara hakkude mum bonande eyyi ɗum aɗa andi waɗa jeewi ɗum hemdani gorko mi ara moccanakam wadde e on saaha sa ari dara ɓo joni wuddere nde e galol ngol e piɓɓol ngol kañum e ɗum ɗo o yadata e carte o mocca ha feewa kutorɗa hakkude ma e joom galle maɗa woni ko ɗum keblanta jomaji ɗum woni ligguey ɓesɗono ko keblanta ɓesɗo ko ɗaɗi ɗi tan fewnante fewne condi ndi fewne al dakko en fasna so faye yaade noon ne fatito joom galle muɗum walla joom galle mum janggo ne jogori heptude ɗum e on saaha gara kadi wonko changeata ko hesɗi
waylo tigi debbo pullo ɗum ɗon en calmini hajjagi debbo mo jurbel mala wiya debbo mo ko ɗon tigi mbaynorto ɗen so tawi ganduɗa aɗa jogui goɗɗum ko jiɗɗa haalde taw mi haalanima bismi namda hima bisimilla aɗa wawi haalde kadi ko wona ɗum ko dendagal ɗo e leydi ndi e caggal leydi ndi ɗo ha Mauritanie no debbo Zouairat ha Nouakchott jaatigeɓe sehilaɓe kadi ceemedali gonɗi toon ɗi ɓe mbawi nandani hen e matumaru Diawali Bousso foof e goto foof hannde ne sohlimi saabu confinement o hannde jooɗima lebbi jeegom lebbi nayyi mi yahani hannde caggal wuuro ngo pour fewnide rewɓeɓe hannde eɓe poti sohludemi o saaha noon mbaɗa andi lewru ndu so mayoyi mbaɗani mbaɗame voyage ko juuɗo ade yettoyade sehilaɓe yidɓeɓe non tigui e ko wona ɗum ko ɗo ha Amérique Italie Espagne France partout dans le monde goto hen kala so sehilam woni client am woni guiɗam woni ɓinenam woni mi salmini ɗum mi juurima ɗum oɗo ko madame neho sekke mon mo jiɗɗon ene yiiɗi yon Diawel Leyla Bocar mi salmini on mi juurima on mi weltanima on goto kala inde mum yettode mum mi salmini kadi binel Samba Lello Siré Hammat chéri Amadou Poté gawlam sehilam mbiɗa wima cellal e kisal aɗa wawi hokkude numéro ma téléphone bandiraɓe mbiɗaɓe eyyi ko wona ɗum ko numéro téléphone Diawel Leyla Bocar walla mbiyat madame neho ko 77 130 60 45 77 130 60 45 kala jiɗɗo jokkodirde am e oɗo numéro so jokkodiri am ko kanko woni WhatsApp am kanko woni numéro am appel en direct kanko goto joguimi ala ɗiɗi mala tati tigi Allah jarama a jarama Diayel Sy golle ma jooɗi peewi en calmini Aliou Kanté gorko mo ndendori kaƴel en calmini bandiraɓe foof en calmini Sadio Diaw gorko mo hornode Sare Niang ɗum noon bandiraɓe kay beltone mama mi salmini Aliou Kanté mo mbiɗa ɗo ko bana goto kadi ko sehilam Sadio Diaw mi salmini ɗum mi salmini ɗo kadi Cheikhou Dia ko bandiri koye bandiraɓe wonɓe Harouna Moussa Dia Daoudou Moussa Dia kam fof ɓe calminama ɓe beltanama ko noon tigui ko noon ha weeli yonata on daari pinal hanki hande ko adda noon pinal hanki hande addani on ko handi par ce que addani en gueɗe meɗen hanki addani en culture men addani en cosaan mon onon noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe mbatte haqqille ganduɗa e cosanuji men mbatte haqqille e yarde gowe e ndiyam gulɗam ko cellal meɗen mbatton haqqille e karité ji he mbatton haqqille ganduɗa e cokcoke koɓe mbiyata hande koram falle oɗon gandi ko gueɗe moƴƴe baɗɗe fayida gaddoji cellal ko ɗum tigui woni pinal men hanki ko ɗum addanno en hande bandiraɓe ko weeli yonata hettanno en to hetno ɗo wonno ɗo ganduɗa ko kumbis ko kañum tigui waɗani kam o maquillage joɗɗo mo daraton ɗo kismasi woni série malaɗo tigui nan ɗo hettan noon to kaɓirtoto ko Samba Gueye camarade man mo ganduɗa labɗo reedu o e jariyat chat walo Amadou Amadou Souare non kadi wiyami kadi wona noon gari ɗum noon bandiraɓe ɗo e yesso haalirde he ko sehili mon guiɗo mon ko Amadou Touré sehili mon guiɗo mon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang Paliɓe e Boubou Diéry heddorago e molarago hersi Allah yiwedeɓe bandiraɓe funnague jaam funnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueno o ñaawi ɗo e Pindi TV.